jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam jettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jandeji leydi Sénégal. Joni jenni palen koye jandeji ɗi. Altine 13 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde au quotidien le quotidien kam musidɓen jayndenkoɓe ɓe garti ko e secteur BTP oɗo saaha joni ɓe kolliti wonde kay yidde mabɓe ko ɓamtude ɗen ɗon golle ganda kay ko dartinoɗe hono wiiri kam musidɓen jayndenkoɓe ko ɗum jeeyi sababu ɓe ganda kañum woni dilloɓe on ɗon fannu irima laamu ngu nde yoɓata ɗen ɗon ñamande ganda kay ni joganiɓe ko nonne kadi ɓamta ɗen ɗon golle ɗin ɗon sancieji ɗi ganda kay ko yuti alhaali e BTP ɗo ete nder leydi Sénégal holno wiiri e jande nde ruttanima ɓe ganda kañum goni sukaɓe jeeyaɓe COJER kandon lande ka APR ɓe kolliti kay kamɓe kay goni ko mbaɗi on ɗon mobilisation pattam lamu holno wiiri jande arti e mobilisation goɗɗo bannoɗo toon to ganda kay kañum woni wuro teddungo Tivaouane ko yuti alhaali on ɗon ziar général ɓe garti noon e ɗin ɗon konnguli kam e biyajo ganda kay ene wiye ɓe ganda kañum goni hohoɓe e diine ɓeyete ene woni tan de ɓe mbi ko ɓe ganda kañum goni e Tivaouane waɗi mise en garde woni tan jirtini e dendagal ɓen ɓe ganda kay kañum goni e wonoɓe ɓoggi karale kesi ɗi ene mbiyeɗen ɗon biyoje e jande nde arti ha joni e ko yuti haali ko kewi toon to Koumpentoum caggal on ɗon caggal ɓen ɗon ɗiɗo jeeyaɓe kandon lande ka Pastef taw noon ko sarɗiyankoɓe ganda kay ko salinoɓe ummanade on ganda kañum woni préfète mo nden ɗon falde holno wiiri kam musidmen e jayndiyankoɓe ƴeewoyen e jande Walf Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yuti haali on ɗon proposition de loi ngam ko yuti haali jurnitogol nden ɗon eɓɓore ko yuti haali ganda kay kañum woni code électoral ngam o ganda kañum woni Ousmane Sonko woni noon kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe garti ɓe kolliti kay ɓe mbiyoto saaha joni position o nene sirgini ne hucciti hen konngudi Bougane Gueye Dany landa muɗum ko ganda kay kañum woni landa ko gomsa boppu ine tawe e jayde nde kono noon ɓe gartini kadi e APR ɓe ganda kay kolliti ma kuccodir e mabɓe hano hannirta niyete hono no wiiri e jayde Walf Quotidien jayde Les Échos kajum arti koko yuti haali Mame Mbaye Niang akam e Ousmane Sonko ɓe mbitande ko Mame Mbaye Niang kañum kay woni ko jabti omo ganda kañum woni Ousmane Sonko hoorejo jagoɗɗo mo leydi Sénégal ko ɗum jeeyi sababu noon kanko Mame Mbaye Niang honno biri o weltini ko ina tolni e sappo e jeeɗiɗi ɗerewol woni 17 page ngam jabtade mo ganda kañum woni hoorejo jagorɗo o ko noon kadi wadde dénoncé ko yuti haali on ɗon fannu hon ɗum kala no wiiri musidɓe jayndiyankoɓe ganda kay kamɓe goni e jayde Les Échos jande nde noon ruttanimi on ɗon incident baɗɗo toon to Koumpentoum to ete ko yuti haali on ɗon festival pencum ñaani ɓe kolliti kay wonande ko caggal jettugol préfète o te no woni ɓe ganda kañum goni ɗiɗo jeeyaɓe lande Pastef taw noon ko sarɗiyankoɓe ka lande Pastef e nder on ɗon diwan kañumen kay caɗi ummanade omo ganda kañum woni préfète o ene woni tan de ɗum noon yaadani e horma holno wiiri kamɓe musidɓe e jayndiyankoɓe jayde Vox Populi kañum arti ko yuti haali on ɗon ganda kañum woni on ɗon propos de loi mo ganda ka wonno proposition de loi mo Pastef yiɗi nawde toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ngam jurnitade walla ni wadde modifié ko yuti haali on ɗon code électoral mo ganda kay kañum woni mo leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonde caɗele ɗe woni ko toon to wiyete ko rétroactif ko ɗum kay o woni to caɗele ɗe goni honno wiiri kam musidɓe e jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e konnguli on ganda kañum woni khalife général de Tidiane ene woni tan de kanko noon o golliti kay yimɓeɓe yo dutto e jomiraɗo o holno wiiri kam musidɓe e jayndiyankoɓe ɓe garti noon e ko ganda kay ko kew ganda ko teskaɗo ete nder leydi ndi guila e nguya ha e débatte gorkate en penale e kam e gueɗe goɗɗe ɗum kala khalife o arti hen gam wajade ɓesguli ɗi holno wiiri e jayde nde ɓe duttanimo noon e on ɗon tension mo ganda kay e kewino toon to diwan mo Kaffrine to ete ɗum nene kadi ina tawe e nder jayde ganda kay kañum woni e jayde wiyetede jayde Vox Populi jayde l'exclusif ko hen arti ɓe mbitande ko gasta protocolaire ko ɗum woni ko kewi toon to ganda kay kañum woni to diwan mo Koumpentoum to ete mo noon waɗi ko on ɗon cérémonie solennel ko yuti haali département mo Koumpentoum honno wiiri kam musidɓe e jayndiyankoɓe no woni tan de on ɗon garmi gara walla ni e mbiyen ngal ɗon wasde ɗoftade hormade ganda kay kañum woni ɓe laamu ngu joƴƴini to ete ɗum ko jeeyi sababu noon waɗino
halullaji cewdi honno wiidi kam musimen e jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e o mo ganduɗa kañum woni Macky Sall mo ganduɗa kañum woni gonnoɗo e hoorejo leydi Sénégal gonɗo e ɗaɓɓade ngam o yidde mum ardade toon to ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko ganduɗa kañum woni secrétaire général des Nations Unies honno wiidi kam musimen e jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde leydi exclusif ɓe garti hen jayde Tribune Quotidien kañum arti ko yuti haali e fagguduɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonande e hitande e yewtude nde woni leydi ndi yaarino caggal ko yuti on ɗon fannu e wonande to ƴellitogol to banggue faggudu leydi ndiyete ene yaari caggal ko ina tolni e jeegom piccal jiɗiɗi % ko ɗum kay woni ko leydi ndi waɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ene woni noon oɗo saaha tolnaɗo e leydi ndi fuɗɗima samde ko ina tolni ɗiɗi piccal joyyi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom holno wiiɗi kam musimen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde La Tribune Quotidien jayde guendiri nde Le Soleil kañum noon arti koye on ɗon Fiara 2026 mo ganduɗa kay yuɓɓinama ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kanko wonno e soccodirde e ɓe ganduɗa ko kañumen goni producteur en woni tan remoɓe ɗo e nder leydi ndi holno wiiɗi kamɓe musimen e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde guendiri nde Le Soleil ƴeewoyen e jayde coftal ɓallinde e jayde Romi Sport kamɓe noon ɓe garti ko yuti ala haali doggol ngol Pape Thiaw keblo kippo guindijo mo leydi Sénégal mo ganduɗa kay ene anniyi yaltinde ngol ɗon doggol muɗum ko yuti ala haali on ɗon coupe du monde ɓe kolliti noon so leeli ɗum wonata ko ñande e 30 lewru mai fandu darade ɗo ete holno wiiri kam musimen e jayndiyankoɓe ɓe garti on ɗon Premier League mo ganduɗa kay ko kam woni toon to dawlaji Angleterre ɓe mbi ko Habib Diarra kañum kay ngoni ko ñoƴƴi ɓe ganduɗa kañum woni e Pape Matar Sarr en toon to zone rouge toyete woni tan toon to lobbuguel boɗowel toyete ɗum ko yuti ala haali Premier League toon to dawlaji Angleterre bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum mboni komin kemno robinedade ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal aɗi meɗen e robindo jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama min mbi on woto jejjite wadde abonné commenté kam e partager